down, no tani hande. Dada sore se jeme sali, ada jodi jurngini banawade. Acu acu ni tunder gam am, kamboci dunia ondo bocami. Now di dunia funda biliam, kami acu sore kurku amidiam. Sore men mi warti mi do fasnita. Fatbi mami da pare lallu ko se ma indilla gami ara ma itta ya ware mi ara ma mallu fere now di ko ma da accine sare assalam salam alaikum mi da silmina no ta mi ande Silimin tako mi echa on ta on meta Allah ke munyar mallum ko memi ma da hande a turci ikinna wala fere on mi renata mi yerdi ni bahar maliya saudiya gunni leddi maliya di wadda nan mi minti sappo hajo ta di warta yayi je mako diga hesi kenya mi andi on waran lum sema da turmiji be wuccima a a a ana do mallum ngam hana am kana jinguita gada gurkuma da on billama horatti ni manir sari gurkuma dada gorko am ekiya duniya hander wuro himbe man bodo bille hander wuro haje ma be mabbana be hunduko wala mo meta ta kyamta mo cede man ala do fu ya de be billam nauli ko on be wadi do billami haba na mere on mi do yiya da sallabi gumo do on o do bana budan kali o do haba o wurtine der sare ma sare ya mo wurtini am fabbi ma kanjum mo wadi am sani sati hamiye chama ko mi mari haje gundi gaji bigin naji je yotti dubi temere taci kosde bodi boji nyamo je bebe waddi lesdi faransa bendi yom der chaka mayo mayo maliya ha egypte to bo awa wata hamiye che mi hoiti na ma ko galma jum Chede tana wadda ta jotta Chede boro te mere ta ci Jonta ni mi ummi na ginnaji Yani wadda ne kuje mada Ko ha doy di mami wala de ngam ko dum e jum arti jimmi
chapan da je aho kadi balle mi wala da gonga ni ka mi yace to kono gas ajo ina hado wallahi Allah mallum wada bor je kam dole aho ka mi ya mi so di dadi makala a ande jinnu dan yi di makala in acceta google mata gertugal taji maudi sai awar da be marori ye bamcinyere magi ya wadda soba ammi ce rufa mami ya kare ammi itti mi do sakina gorko ammi ya mi tura mu ya fe o ya fami o wartira mi so do Kiyam hako jabe fo be de fiya sare am artiyam ayawi mu yacce ma tuttino hajango mi do andine min fu mi do wara mi tore ya fuye